السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقل جت تقول الله يجول دي النبي صلى الله عليه وسلم يسأل من دي جناب من ون بأدنت من أندو سا أندي أندين يسيرم بمن ون بهن يحرما دي جيد لا بمن إمن لا إمن ون دا بهن انبي الله توني اندي دو شتاني nde naden fergo ene yara ujunere e temedde nay e chapande nay e joyi eden bi ende do hitande yo won sababu beydare to bange gande e do bange arzigi do bange cellal hitande nde yo won hitande niwya hitande nde yo won hitande heccere kala ko gollano ko boni e duubi bennudi yo Allah yafare en sabu de hitande hitande de do yo won sababu kala haaju jidaado taw ko beydaare diine men aduna men Allah newna kala kulhuli jogadi Allah ittane en bi jahina bil muswa wasabi yo hitande de won sababu Allah rewnane en bismuji men lawul hokka be gande uddisna be arzugaaji hokka cellal terde be jodi be eden jangina Allah newna no janginira jangobe Allah newna no hakkillaaji deedidi no jangira wonbe kadi e diggey yo Allah addu arzigaaji taw ko jaddi naftorteedi aduna e laakhara fof mo renane en ko woni e wuro e ko woni e ladde wonbe hopitaluuji yo Allah hokku cellal e wonbe cuudi en lelani en leli cellani yo Allah hokku cellal biliibe eden donki biltaade yo Allah biltu en يا الله بلتن إن دو بجاهنا بالمصفى وصابه إذا ناتي ندي دو هتان هند كو جيتت لول من هارانا إن يدع هورد دن دانغ لول هارانا دو كونو نون نيالاو ما جيتت او إن أولي تيم تود إن نيالاو ما جي جديد nyalawma kadi jeenayo ene ɓuri teemtude e nyalawma jeetati o e gadiidi ɗi nyalawma sappo o ene ɓuri teemtude e nyalawma jeetati o e ɓuri teemtude e nyalawma jeenayi o e gadiidi ɗi nde wonno noon annabi sallallahu alayhi wa sallam o hooranno ko sappo o o nani bani israila ene hoora jeenayi o sabu annabi muɗumen allah dandanooma e caɗeele ɓe mbatti ɗum nyalawma korka o wi noon somo wuuri adi ko min ɓuri haande e mawninde oɗo mi hoora jeenayi o mi hoora kadi sappo o nde mo wuuri adi tawtaanimo e aduna nden noon ko yiinno wadde o dañaani wadde ene yiɗa mbaɗen kono ko duuminoo omo waɗa ko ɓuri teemtude yiɗeede yo waɗe e nder oɗon ñalawma ene yiɗa heen geɗe ne yiɗa heen ko wiyetee korka sabu annabi sallallahu alayhi wa sallam wi ko afdalu siyami ba'da sawmi sahri ramadan siyamu sahrullahi almuharram ɓaawo lewru men wiyeteendu korka ɓuri moƴƴude e kene hoore ko lewru wiyeteendu haarana woni nduudu ngonɗen ndeke wadde lewru ndu fof ina teemti yiɗeede yo hoore kono noon jeetati o e jeenayi o e sappo o ɓuri teemtude jeenayi o ɓuri teemtude e dow jeetati sappo o ɓuri teemtude e dow jeenayi e dow jeetati fof sappo o noon ene yiɗa heen geɗe sappo sum salli zur aliman id waqtahil ra'asal yatimi insa tasaddaq waqtasil wasi alal iyali qallim zufran wa suratal ikhlasi alfan tagaraw ene yida e odo nyalawma sappo gede sappo ene yiɗa heen ko wiyetee hoorde go
ene yida hen ko wiyete julde didi ene yida hen ko wiyete juudade gando tati ene yida yo odon nyalawma finade nayi ene yida yo on nyalawma moytude hore al yatim joyi ene yida yo odon nyalawma sakkade jeegom ene yida yo odon nyalawma lotade jeedidi ene yida yo odon nyalawma holtade segene jeetati ene yida yo odon nyalawma yaajande bisum mum ngura jeenay ene yida yo on nyalawma jangude sootol ikhlasi fodde laabi ujunere sappo de do gede ko jidaade e nder oodo nyalawma biyeteedo sappo haaraara horde jeenayde ina yida kono ɗeɗo geɗe ngalaa e mum horde sappo noon ɓuri teemtude yiɗeede ɗeɗo geɗe ngoni e mum sen njehiiɗo sarha deftere ene wiyee siraaji saaliki carhinɗo misbahu saaliki o kanko o wi ene yiɗa e oɗo nyalawma njaajana ɓesuma nguura ene yiɗa e oɗo nyalawma ngonda e jum suudu ma ene yiɗa oɗon nyalawma kala mo nafgata ɓeyda nafage o nde wonno kala mo ɓeydi nafage mum yaañi e nder nyalawma ngannduɗa sappo o allah yaññana mo dendaangal hitaande nde kala sarha on ne haala ɗum sabu annabi sallam wi man wasa'a ala iyalihi yawma asura'a wasa'a allahu alayhi fi sanatihi kulliha kala mo yaajani ɓesgu mum e koreeji mum nyalawma sappo ta haarana allah yaññana mo dendaangal hitaani nde fof ene yiɗa kadi e nder oɗo nyalawma haarana cakkoɗa miskiinu jokka hen enɗam ma mbeltina suka alyatim njuula hen naafila jamma o e nyalawma o fof njaha njuuroyɗa gando lootoɗa komno longal janaba pinoɗa kebbina jangude qul huwallahu ahad kala ho kattanɗa hayso jimol ngol ɓennuɗen ngol wino ko ujunere kanko sarha siraaji saaliki o wi tan ko ya wat fodde ko mbawɗa ɗeɗo geɗe ko séria yiɗi ɗum e nder nyalawma haarana nyalawma o noon jiyande ene certi ene jogii yaaruɓe nyalawma o ko nyalawma weltaare nde wonno annabaaɓe hewɓe allah dandi ɗum e caɗele o nyalawma ene jeya e dandanoɓe caɗele ɗe annabi Musa ene jeya e dandanoɓe caɗele ɗe annabi Nuhu e goɗɗum kewino hen wadde jaruɗen nyalawma o ko nyalawma weltare wonnoon wiɓe nyalawma o ko nyalawma ƴiƴam sabu taaniraɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴiƴam makko rufanoma e nder o nyalawma haaji noon ƴiƴam taanum annabi sallah sallam rufanoma e o nyalawma nyalawma o kala nde atti foti wonde ko nyalawma ƴiƴam waasa wonde nyalawma weltaare ɓen ko ɗum yaari gooto fof noon ne heddi e goonga mum oto bonnir ko goɗɗo o waɗata ko won yaaruɓe nyalawma o ko nyalawma sunu sabu ƴiƴam taaniraaɓe annabi sallam rufanoma won yaaruɓe nyalawma o ko nyalawma weltaare sababu annabaaɓe allah nannoma e lebte gooto fof wadde ne heddi e dalil mum hay gooto oto bonnir ko goɗɗo o waɗata ko wa amma noon nyalawma o ene jogii geɗe beeteeɗe ene mbaɗe hen ene jogii hen geɗe ko yano ne waɗi jokkere enɗam kono ene jogii hen geɗe kam ko fasada wiyeede hiraande lembelaaɓe ene jadodira e jewɓe ɗum ne ɓeyda jokkere enɗam hakkunde maɓɓe ɗum bonaani haadi waɗaaka hen ko yaadaani e sariya
wa amma non worbe bornade cunci rewbe enen jaha e galleji enen gulla taaja bo wole dum kam diini l'islam yamirani yamida hen ko gede bennuden de kono worbe borno cunci rewbe enen naata e galleji enen gulla ena konga taaja bo wole dum yamiraka wana wiibe ko nyalawmo sulube jamirani dum wana wiibe ko nyalawmo weltare be jamirani dum wana huude yamirani l'islam gorko ne jogi ko foti bornade debbo ne jogi ko foti bornade gorko nyimtina debbo yamiraka ko arde tan non ha ciftoden e odo nyalawma eden ngoni ganduda e nyalawma alarba so alla newni ko jango alkamisa o wiyete harana sappo non ene hore jango ene hore jango alkamisa o ne hore aljuma o woni sappo ne hore heddo to non horde aljuma o nyalawma buri tiwtude e jango sappo e jenayo furanko e mbiyata ko hori hara hari hora nyalda jango jenay korka kihide o wiye ko harana ndawra sappo o korka woni hori hara hari hora hada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ko musibdo modon sira ciir modi aliyu ay san siftondirde e meden assalamu yaram.